Eyi. Eyi, darima. Banndiraaɓe, mi salminii on to mbaawɗon wonde e nder bannde ɗo hannde. Dispensaire gonɗo garage Ndelloori, so a ari tan haa yettiima garage Ndelloori, aɗa yimmi bannde Sidy Ba. Amma bannde nano, wayani ko waɗa ɗo. Waaji o ko garɗo yiɗde gollude ɗum noon, so ndaari établissement o nen noon ko heddi ko ma en filmu ko woni nder ko, waɗa en commentaire. Et puis vidéo o fayi ma na ngannduɗaa hoore maaɗa ko fayi e site gooto biyeteeɗo pulaar.com. Ɗum ɓenni ko wayno Daily Emotion e ko way noon, e ko way noon, kala mon jaaɗo Google tappi on ma na ngannduɗaa hoore maaɗa vidéo pulaar ma yii toon oɗo vidéo. Banndiraaɓe, mi salmini on, min Abbas Malal Abbas. Na coupandi. C'est bon. Banndiraaɓe, no mbiruɗon mon jooni ni, woni ɗo ma na ngannduɗaa hoore maaɗa ko patron dispensaire o. Donc, emin njaha nder ɗo, mbaawen visite maana lokkuuji ɗi, e ko way noon, e ko way noon. Ɗum noon, bisimilla Ceerno, continue, jokken visite ko nder ko no njiɗirɗaa ni. Bon, ɗum ɗo ko musidɓe ngannduɗaa yimɓe arɓe tawtoreede ma na ngannduɗaa hoore maaɗa affaire o, e ko way noon, e huɓeere nde, e galle o, e nokku o, on waɗi très bien placé. So a ari tan haa yettiima ma na ngannduɗaa hoore maaɗa garage o, ko fof ɗoon woni. Ɗum noon, muñomi ƴaltina panneau gonɗo dow o, ndaaron. Ok, c'est bon. Bon, Baye woni ɗo en. Ok. Baye, vas-y, waɗ petit commentaire. Assalamu aleykum, denndaangal banndiraaɓe Haalpulaar en. On njii oɗo nouveau dispensaire jogorɗo wonde ɗo en. Hono Ceerno Ahmadou Ibrahima Dat, omo ari ɗo henne e nder Ndenndoori, o udditi o clinique. Ɗum noon min mbiya mo bienvenue ɗo Ndenndoori. Ok, merci, a jaaraama. Haaldan e mon ɗo ko Samba Dia, kamɓe ma na ngannduɗaa hoore maaɗa, kamɓe ko darniiɓe wuro ngo. Eɓe ngannduɗaa jamma e ñalawma eɓe ndarii, eɓe kaɓe. Ceerno, annene bisimilla ma, holko kaalɗaa e ko mbaɗten ko? Ko kaalmi heen tan, vraiment ene moƴƴi, en heɓii docteur moƴƴo, balloowo, min tampaama e makko. Ok, a jaaraama Ceerno. Ceerno Aji, anne holko kaalɗaa heen? Haala am ne raɓɓiɗi heen. Ko musidɗo wi waɗam duuɓi 10 wona balɗe 10. Wallahi. Allah ne waddi men kanko oɗo musidɗo. Ko neɗɗo moƴƴo, kadi ko kaarasier, kadi ko ñeeñɗuɗo, kadi ganndal makko kadi ambo wayi. Ñaagoɗen on tan yo Allah junnu haa jooni. Ok, a jaaraama. Kadi so on tinni kadi ma on njii kadi nafoore makko. Alaa problème, min njiw ɗum makko wallahi. Bon, oɗo ko Ceerno Adama Dia. Ceerno Adama Dia, annene ma na ngannduɗaa hoore maaɗa koye responsable uji wuro he jeyɗaa, dariiɓe e dingere e jamaaji e partout. Holko kaalɗaa heen? Ka ñaw ko moƴƴere, kala ko moƴƴere woni tan mbiyete ko yo Allah waɗ. Amin, amin. Kadi liggey no wayi fof ko yo neɗɗo tino tan woni. Ne woodi. Tinima noon ɗi fof ma Allah waɗ. C'est bon. Eyi. Almuɓɓe onon ne hol kaalɗon heen? Docteur oɗo moƴƴi. O moƴƴi de, ko ari ɗo ko wonaa o moƴƴi. Eyo. Anne ko kaalɗaa heen? Min mi kaalɗo. Oɗon koddi. Ko moƴƴo. Aha. Ñanden han fawnode on kam fodde. Voilà. Ko moƴƴo. C'est très bien. Anen holko kaalɗaa heen almuudo? Holko kaalɗon e oɗo docteur gonɗo ɗo? Koddi galle mon e makko? Omo moƴƴi. Eyi. Omo laaɓi reedu. Voilà. Anne ko mbiɗa? Mi omo moƴƴi, omo laaɓi reedu. D'accord. Non, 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 on njaaraama, on ceettiima tigi, on ngubbaani ko. Bon, ɗo e to njiiɗon ɗo ko salle d'attente woni ɗo ene, comme no mbiɗen ni ko fuɗɗa, hay so ndaari oɗon nganndi ene manki ko heewi, parce que salle d'attente ene haani waɗeede maana jooɗorde no haaniri ni yimɓe njooɗo heen. Ok. Jooni mi nani koñuuji ɗi fof on njii, kono haɗaani yimɓe ɓe haa hannde arde, so ngarii maana ngannda hoore maaɗa muñi. Kono kam nokku o ko sifetee e nder dispensaire hôpital fof ene e makko, parce que kala nde neɗɗo naati dispensaire walla hôpital heewi ko ƴeewde est-ce que laaɓal muuɗum. Kono ɗo kam franchement y a rien à dire. Bon, en ɓenni ɗo. Ɗo ko hol toon, Ceerno? Eeyi, ɗum ɗon ko, voilà, ko terme uji médical, ɗum ko an wawi expliquer ɗum. Pour faire des consultations en ligne. Après, consultation à la délivrer. Il y a des accouchements aussi. Ok, heed yeeso ɗo, explique am seeɗa. Yeeso ɗo rek. Eeyi, omo explique en ɗo table de consultation. Consultation en même temps accouchement. D'accord. Ok, c'est bien. Bon. Ɗo ko bureau. Ça, c'est le bureau, oui. Ça, c'est le bureau, registre de consultation. Ok. Aussi, on a quelques médicaments. De des armoires pour ça. D'accord, c'est bien. Ɗum ɗo ko armoire uji ɗi ngannduɗaa tawa waɗata stocké matériel médicament e ko wayno. Ok. Ceerno Mamoudou. Ceerno Mamoudou. Ɗon coktirɗe. Coktirɗe, walla ɗon sikku wona, wona. Mi softanaɓe fof. Ɗum noon, no mbiromo ni tan, kanko patron dispensaire o ko neɗɗo moƴƴo, sabu alaa fof to suuɗi en, o jaɓi udditande en dammi ɗe fof. Ɗum woni noddi Ceerno Mamoudou yo ar adda coktirɗe uddite. Te min alaa fof ko welimi e oɗo dispensaire kadi so wonaa laaɓal ngal, parce que to safrete haani ko laaɓde. Ɗum noon, koye mon banndiraaɓe, ma on ndaa ɗum, kala baawɗo ndaarde vidéo o e to waawi wonde e nder falnde he fof, ma en ngoppu heen coordonnées meɗen. No mbirumi ni ko dispensaire ɗum ndennuɗo. Ha, so mi yehii ma waɗ copie mi nelduma heen, te aan no mbaɗa yewde ɗo ni. Alaa problème. Te aan no mbaɗa yewde ɗo ni. Alaa problème quoi. Alaa. Ɗo ko les injections. Alaa caɗeele. Piqûreaji en. Ok. Alaa ko ɓe jogii. Ok. Ok. Ok, c'est bon. Oɗo jooni ko caggal to, sen njalti. Te omo jogii espace, omo jogii ladde, omo huccite caangol njooku, omo jogii maana nganndanɗaa hoore maaɗa fof. Ɗo ko hol toon? Ɗo ko tawi mi dañi des lits là pour hospitalisation. D'accord, ok. Ok. Hospitalisation. Ko salle d'hospitalisation o udditen. Eyyi, no mbiruɗen ni, wan noon ko fuɗɗa. Eyyi, no woodi, no woodi. Wona koye travaux. Ɗo jooni wona koye travaux. Travaux waɗi vraiment bien avancé. Onon fof on njii no yaajiri ni. Ɗo jooni heddi ko daɗuleeje. Donc pour rewɓe quoi. Rewɓe so waɗi waɗde hospitalisé. Ko worɓe. D'accord. Ɗa ko worɓe. Ɗo hay deux lits. Ok. Donc waɗi ko salle uji ɗiɗi, oɗo salle mo ngarɗen avant o ko salle rewɓe worɓe. Oɗo ko salle rewɓe. Salle worɓe woni mo wonɗen ɗo jooni o. Donc caggal men to. Ok, vraiment Ceerno, min mbeltiima o. Noon tigi, noon tigi. Noon tigi. Bon. Non, non, c'est bien. C'est bien. Affaire o ne laaɓti tigi. Ne woodi. Ene woodi. Debbo ne waɗi film o. Bon, wadde haala. Ngarɗa ko holɗum ƴeew docteur. Mi filmani, mi wadde haala tan. Haala mi waasi filmude mi. Ha? Ha? Ah bon. O wi kanko filmaka. Bon, ɗum noon Ceerno. A petit commentaire après ngudden. Bon, vas-y, bàyyi woppu mo caggal to. Haal conclusion. Jooni noon miijiɗa daro hedde gayde. Bon. Kala dal caɗeele seeɗa korto korto et puis. Bon. Ko wayno. Nous, l'essentiel, c'est qu'il faut qu'on ait beaucoup de médicaments, ok, pour aider les populations, quoi. Et au concert, ce qui est à notre niveau, on le fait. Ce qui nous dépasse, on fait l'évacuation à temps. Aussi bien soutien matériel, aux médicaments. Ɗum ɗo woni essentiel o. Ok. Ɗum mbaawa wallirde yimɓe ɓe. Comme ça kadi so tawi ɓe njii kadi fodde yawtude ɓe tawa no mbaawa yaade à temps quoi. Voilà. Et problème ambulance en ɗum fof c'est des choses. So min dañi min calfaa quoi. D'accord. Est-ce que aɗa yiɗi comme no gollooɓe walla? Oui, haa jooni woni ko yiilaade gollooɓe so a dañi gollooɓe. Ouais. Il faut au moins hay so matron gooto walla deux mbaawa jaggude infirmière. Comme il faut que le personnel soit complet. Mais je suis débutant rek, ça va. Ok. Non, c'est bien. On espère bien avoir, won pour parler min tuɗɗi waɗde pour ngal kañum presque il joue le rôle de sage-femme, quoi. En consultation prénatale. Après accouchement, si je suis absent, quoi, min mbawi waɗde consultation des malades. Ok. Amen, goɗɗo mo kalden haala, mi wawi tan d'ici fin octobre, ma ar. D'accord. Ɗum noon Ceerno, a jaaraama ma. Ok. Ɗum noon banndiraaɓe, on keɗiima ko Ceerno. Eyi. Ok. Min noon wonno officiel c'est Aliou Youssou Dat. Oɗo Ceerno Amadou Ibrahima Diallo ko mawɗo baaba makko kañum inni ɗum. Ok. Ok. D'accord, ay ɗum c'est très important quoi, pour anndude histoire innde nde, tout ça. Ok, banndiraaɓe, ɗum noon no expliqué on fof, alaa fof mataw ko manque kala e mon no mbirumi ni, telliɗo garage Dendori. So en immi hedde Sinthiou Bamɓe bannge nano, ko toon o heedi. So aɗa immi bannge Hunaare, ko bannge ñaamo o heedi. No mbiri mon ni, haalata e mon ɗo ko Abbas Malal Abbas Dia e Dendori TV. Banndiraaɓe, mi juuri mon, mi salmini on. Ok.